ɓeydana ma hakkil, ka baaben ma wonan ma, mi sikki tun ko ɗon mi wonanta ma. Sa a heɓay tun ŋalaw ton, piiji mettu ɓernde tun, immoɗaa ara yewte, ko ɓay mi fewjante ko nafata ma ko. Donc ta innan no satti yewtugol. Kon ko satti ɗo yewtata, ɗaɓɓen lekki fii ɗum ɗo. Neɗɗo nde ñande mi isra mo ko, ɗum o, ɗum tawi mo ɗum o. Allah ba. Baba. Allah. Abbe hande ala. Mi tawi mo yurnaade ɓiɗɗo am non ko nder dus. Min no mi yalta. Mi ari mi tawi mo yonkundo lootaade ɓen dari ko dammugal ɓe yurnaade ɗum. Ɓiɗɗo am non. Awa ɗum non kadi fof feƴƴi. Junngo ɓiɗɗo nan ɗo jaaja. Mi tawi junngo ko hubbude. Mi ari mi waali ko leydi yurna ko junngo. Jooni ɓe yamira mi woni junngo ko taabu. Hakkunde Allah. Ko waɗi min ɗo mi sifa. Haalal ngol non, onon bappan kan non haala. Yo moodi amen no fara yande hoore ɓiɗɗo amen mo mi heɓi o. Eyi, mi nani yewtere ma nden. Mi ƴettira yewtere ma nden baŋŋeeji ɗiɗi. Kono mi faalaa yewtude ɗon. Huunde aranere nden, miɗa tawra. Ɗimmere nden, si ko non woniri ko yewtuɗaa ko, haray no bonniri. Ɗum waɗi si min ni hiɗa tawra, si moodi ma accii ma ka suudu, yehi ɗaɓɓoyi debbo janano ka yaasi, an debbo on ɗo tawra, tawde a yonanaama ka suudu. Tawi ɗin ɗon fof no fanɗani mo, tawi ko e hoore ɓiɗɗo makko on kadi o yanata. Astahfirullah, subhanallah. E banu Adama wonki wo yelaaki ɗum ɗon. Kono so o waɗi ɗum ɗon, haray no woodi ko o waɗi. No woodi ko waɗi. Kono min ko an yewtinan fii nde yewtere ɗo. Ko mi torto ma mi jeejama. Yo a yiltito ka maaɗa. Yiltitoɗaa ka ma, inna moodi ma, min mi inni, mi faalaa yo mi yiidu. Ara men yiida. Si ko hannde kiikiiɗe, si ko janngo, si ko jooni, kono miɗo faalaa min e makko. Ko laawotoo noon, ko yaawini, wono faa, kono miɗo faalaa men yiidi, min e makko men tintida, wooday ko men yewti. Kono noon an kadi ndartaa ko honɗum woni waɗde e ɗum ɗon. Honɗum woni mo puusude o waɗa ɗin piiji ɗon. Taa kam ɗon miɗo tawra. Kono yo waɗu tout possible. Waaw. Nan, mi faalaa ma a yewta. Barka nan, mi weltike buy. Lamarde ɗo. Yaade ka golle. Ɗum ɗon no yaade on ɗo? Golle, golle. Golle mum bonɗe ɗen, golle mum suutiiɗe ɗen. Eyi. Accu. Eyi. Eyi, Abbela yewte. Abbela, Abbela yewte. Ko mi haalan ma golle. Yaade yurnagol juuɓe. Min mi feetu yurnagol juuɓe. On non feetande jooni, jooni, on non feetere mon nden jooni, haaltaake feewi. On no yaade golle, ɗum anndi golle mon nden, ko yaade yurnagol juuɓe. Ma yana hoore juuɓe. Golle mon ɗen no métier mon on, no wanngitino golle neeɓi. Onon no mari golle kay goto alaa. Yurnagol rewɓe. Golle mon ɗen non e amugol. Goɗɗo yooɗo ama tun jooni. Parce que min ko no mi, ça fait no miiri on. Anndi kenen ara yan fatittugol leggal mi wara on ɗon. Billahi wallahi tallahi. Bappa on no faala o yiidu. On habbaade ɓe, ma yatta on nder maɓɓe. Haala. Mi yahay mi yiida. Ko haala tawan ɗo de, no yurnoy goɗɗo de. Min ma mi yahay mi yiida. Ko haala tawan ɗo de, Monsieur Diallo. Kiri min kan haala faddo, la yeeso maa koy.